bandiraɓe horsiɓe mi salmini on en nder kiikiri neldal ngal feccodirnomi e nokkuji goɗɗi ene sohmano ko ndewnoɗen eɗen gomdimɓe ummiɓe e l'islam ɓe ko hay goto gummiɗo e jikke wonde ndewata ni guinniriɓe ngal ɗo ko alla momi anndaano saabu miɗo hollere maggal hade nde gogdemi almasihu holno jiratnomi mbaadiji won alaji e pinal men e ɓerde men dacca mi wiya ko fayde ngal pinal ko mbaadi allah gonɗo nder hakkille faama muyo e ɓerde meɗen ko ɗum tafi jikko mowoni kala e meɗen enen dey eɗen jogui alaji tokosi kala hen mon ndewɗa holle an paggotoɗen ko sifaji ɗin alaji ɗi ganduɗen hay so tawde min gongdinano allah eno woodi ni alano e men allah nden ne tawano joguiɗen ko sifa ngakkede temin bornoto mana nden ngakkede temin golloto tugnorade e nden ngakkede min ngala keynuɗo en ala khalifa kupta ɗinɗo miɗen golla kono min tawa min ngala kalfuɗo foof en jogade allah walla wasde jogade allah foof foti miɗen ñembo mbaadi on kalfuɗo kupta ndiɗo mo ganduɗen wala mo caloɗen on mo jogoɗen no kalfuɗen ndewi nden ayaji nder linjil yohana simmore 6 aya 50 yimɓe foof ina andi kono jirimi ko yonde wan mande fawɗinde nder gurɗam meɗen saabu ndero aya ina mema kala hunde nder gurɗe men ma on gandu gonga te ma gonga remdino ɗum wona e gueɗe ruhankeje tan kono e kala hunde nder gurdam ganda gonga te gonga remdino on e fenade so tawi aɗa wonde e cemte walla gandal ñawgal tawde aɗa wonde e hunde wonde nde ganduɗa ko joɓɓu nde ganduɗa gonga ɗum remdinima e hunde jumande nde ene ɗum remdinima en joɓɓo e kadi e ko remdinima e batte ngun joɓɓu e kadi batte ɗe kala miijo mo jabtotoɗen e batte majjum min ndemdinama tina ɗum walla mbasa tinde ɗum fof foti e nder funage hakkondere e rewo afrique dowlina e men ko mbaadi allah e l'islam hay nder masiyankoɓe ɗi hay nder masiyankoɓe funage hakkondere ko pinol allah l'islam dogata e mumen ha mbaadi allah feeñiri en gurɗa men hay e ñawoɓe leydi ndi ndolɗolaɓe kamɓe elle alaji tokosi golliroɓe hono no mbaadi allah gondi hakkude men hay babiraɓe golloto nder bismuji men fawade e mbaadi allah tawande e mabɓe ndi babiraɗo kara harello mo hay goto susata haalde e tawande makko babiraɗo mo yimɓe foof kulata ɗum ɗo ko mbeelo ndin mbaadi ɗi tawden e meɗen mamin jewta gueɗe kewɗe e nder o kikiɗi mami miijo holnoon jogotoɗen mbaadi pinal men e allah ndiɗi joguiɗen no gondirmi e galle no mbaadi no jogorimi allah feeñete hakkude debbam besgam biɓɓam dental walla e kala hunde joni mbaadi allah ɗi gandirnomi ene gonnomi muslimaji mami roko hen yeruji holko weyle hen holko wonno e waylade beele ko rachid woɓɓe woppanoɓe miijoji goɗɗi ɓe beele ɓe mbayli won diine e diine goɗɗo tan won waɗi watti goɗɗi musjiide église ala mbaɗi batti eɗen goodi nokku fof njuulu ene woodi nokku fof ene woodi ceerdule e nesuji tan dewal allah ene woodi kala nokku holko woni ko waylata ko ɗum woni namnal holko woni ko serndi ɗumen ko allah woni ko serti hen allah waɗumi fuɗato e allah mo gandunomi o ko joguiɗo 99 inde mbiɗa mbiya ɗumen inde moƴƴe nden moƴƴere firti ko ɓurol ɓurde hewde moƴƴere inde moƴƴe 99 inde mi hunjino ɗumen gila miɗo famduno ni mi jangguino hadis do wi allah ko joguiɗo 99 inde kala limtoɗo ɗumen natat aljana tigi komi cukalel jiɗɗo nadde aljana kunjimi 99 inde mbiɗa teski ha hande ɗini
nde inde eɗen mbiye kanko ko Allah mo woɗani Allah mona kañum ko ciniɗo joom jam joom kiisol denowo cimbolino dolɗo joom mango tagdo pewno naato jaafo kala harello dokko askino guddito gando eɗen mbawano rewidade ɗumen fof ha min jofna 99 ɗe fof kono kode kunjirade hakkille Allah naka mana ala koɗe mbaylata en neesu inama aada hay batte ene nder ɗon inde jodde no feewi kewɗo yurmede ko nde inde yonde jurumdero ciniɗo joom jam koɗe inde jodde no feewi kono noon ene hen inde cattude parniɗo majjinowo lorowo mbimi lorowo e nafo ene saɗi ala kay neɗɗo wawa jabde ɗum ni ene jeeya nde e nde parniɗo ko ɗum mbaadi Allah ne gandanomi nden parniɗo ala ko jokkodiri e yimɓe o moni dow omo jooɗi eɗo jappere asaman jiɗɗiɓere nde ete hakkude asaman e asaman ko duuɓi 500 dangal ete inema are a moni dow leydi ete ko o parniɗo o jippatako muk tawtude inema aade alay sago paama ko saabi ko musimaɓe calto miijo gontugol neɗɗanke alay sago paamon ɗum saabi ɗum koko mahi nder men e pinal meɗen ko wonde darja Allah woni ko e mangu mum wona yenkinare mum Allah ina ɓeyɗo woɗɗude innema aade darja mum ina ɓeyɗo mawnude e kala no baɗɗotoɗe aade ko noon bawde makko leforto walla bonata o wawi hadde tan koye tellade asaman aduna ɓurɗo ɓattade o ɗum to koye feccere tataɓere e jemme he o wiyata beele no wori duwotoɗo mi jaabo ɗum alay sago perte guite jemma no worno ha feccere tataɓere watta ndiɗe e jemme he te ɗum ko beele aɗa heeɓa newoyo jokkodirde makko e asaman mbaɗiɗo o miɗum won beele lesdi ɓe ɗo min cuddirto Allah holno cuddirten no muslimaɓe minen cudira ha min pawa kina men e leydi sabu ko ɗo min mbawi haadde e ɓurde hedde less beela Allah omo towa to woɗɗi e ɗo meɗen maccuɗo ɓurɗo ɓaddade Allah koye sujjande manam ɓaddagol ma e Allah ko ma goɗɗoyɗa ma woɗɗo e ma mi goɗɗomi cukalel mbiɗa anduno maccuɗo ɓurɗo ɓaddade Allah koye sujjande nde babam wonno e yeesam ene juulana min mbiɗa ettono ni naftorade comme sande 3 walla ko ɓuuri hewde comme sande 10 jogonomi ko 10 secondes gam haalde kala sifa duwaw mo mbawmi haalde hami tina mbiɗa mbaɗo Allah beele faama ɗum ko comme sande 10 joguiɗa gam tampande duwaw no wawi wonta ko 3 ɓoli bo sabu alay sago mbiya manore wodni jomiraɗo towɗo manore wodni jomiraɗo towɗo tawno seconde aji 3 mba 4 jewti ko duwa o daɓɓo keddotoɗa jofnire ɗum nda bone Allah ko o parniɗo e nder ɗeɗo inde teddude moƴƴude ala hen inde giɗɗo 99 inde ala inde yidde ala inde baaba min ɗum ala ɗon ko lundi ɗum wiide Allah ko baaba ko kefrugol islam yahuda e nasara mbi minen ko ɓiɓɓe Allah hoto sinɓe ɗum mbiye ko ɗum waɗi oɗon lebtere batte bakkatuji mon ko kefrigo wiide komi ɓi Allah o ala ɓiɓɓe ko baɗo ko welatamo e l'islam mbaadi nde jiiden ko Allah o waɗata ko yiiɗi ko goni hen wiiɓe ha e nder masien kagal mbimilla ala o waɗata ko yiɗi tawde ene yaadi e sifaji e neesu makko e masiyan kagal kanko mo yaade e sifaji makko o wawa lundade sifaji makko e yeru Allah ko gonga o wawa fen Allah ko gonɗuɗo Allah ko nunɗuɗo o wawa toñde ha yaara e jikko añba mum ala e l'islam omo wawi wadde kala ko weli ɗum ko wayi noon ko jamfi ko wi ɓe pewji jamfo alane fewji jamfo kanko ɓuuri wawde jamfo so welama jamfoto
neɗɗanke no wawi golle yimɓe aljana ha kero cakatingol tan o gollere ko ganduɗa Allah hoddiranimo ɗum tan o wawni ɗum omo wawi majjinde yimɓe mana Allah omo majjina mo weela omo ɗo mo weela omo wawi gollude kala hunde nde o weela miijo tan ndin mbaadi beele ina woodi yeroji tokosi e nder dente men hono ɗum e horeɓe men e ñawoɓe men tawa ko yerodirɓe e ndiɗo baydi en nani Allah tagri en ko gam hunde wotere mbaadi nde joguiɗen Allah tagri en ko gam hunde wotere pet rewde makko min taggano jina walla neɗɗanke si wona yoɓe ndewa men tan fandare wote rewde makko ko fayte bonande ɗon eɗen jangga l'islam Allah taggi bonande gam yewtindade en nde tawta ko dafara mbiya woni 15 heures hokko takki ɓiyam debbo ma ko ɓiyam gorko ma hokko waɗi hokko heeɓi ɗumen kala hunde min piriri ɗum Allah woni ko yewtindade ma omo yewtoma o tagui mayde e gurdam gam yewtindade on hol emo on ɓurda moƴƴude golle Allah yiiɗi ko yewtindade on ete ko kanko tagui mayde nder miijo l'islam mayde tagui ɗum ko Allah omo majjina mo weela omo dowa mo weela tugnorade e weluji mo on saaha hakke jikki makko so yiiɗi rachid o ɗowat rachid so nangti e rachid o nandamo jahannama eɗen pamere hen wonde mbaadi Allah ko ndi lamor ndon dowlago ɗum wade noon lawo gada noon ngol nanimi miijo wongo ko nde taccimi Monte Carlo ko ɗon pudimi janggude hunde wonde e Allah e neesu Allah ɗum heɓra ko e batikeji te heɓrama kadi e wittoji jangde kewɗe on Allah wontunomi walla mbiyen mi anndaano mo ni taw ko adi fof adi mi anditinede hen ko wonde Allah ko yidde onon kam masiyankoɓe onon nana Allah ko yidde jamma ñalawma e jimmi taw alana on mana hanti on gonti han kadi ɗaniɓe wontini on haydara konngol yidde holko ɗum firti hanti miisto tan so tawno sukka duuɓi 12 mawninoɗo taw mbaɗen ndi nde o andi Allah ene serti lawol makko garanol ngol nde nanno Allah ko guiɗo gandumi kay ko jimmi kaltum en tan ɗum gandunomi min kono lawo gadnon ngel nanami ayende linjir lawo garanon ngel gandumi ɗum mbiɗa nana Allah ko yidde namni min ngal ɗo namna holko woni mana nde inde Allah ko yidde mana ko Allah woni lasli kala ɗo yidde woni kala yidde den joganda cuuɗiɗo ma umri koye Allah yidde den joganda sukaɓe ma umri koye Allah yidde den joganda bama e yumma umri koye Allah yidde den joganden dowla men umri koye Allah yidde den jogandirɗen e koye men umri koye Allah sewnde nde koko ɓulata gila nder koko waɗa nder Allah ko yidde gettoɗe tan miijo tan so tawi hay goto miijo ngo meeɗa arde e maɗa ngo miijo arde hakkille ma lawo galol goɗɗe nande ela ɗum fiirima hello Allah ko yidde ta aɗa jogonno mbaadi makko noon ndi laamirdo ndolago ni ina jooɗe jappere makko tammi sawre makko e junngo ene faɗi ha mbaɗami sifa goo fof o lappami holko waɗi ndi mbaadi ndi gonduɗen ko ɗum woni mbaadi ndi ganduɗen ko ndi mbaadi ɓe cifanma ene serti haalaaɓe cer wona yidde tan en nder batake fewde film naaɓe nelaaro Paul semtani en mbaadi dillundi fittandu o wi o ɓoori hoore makko oɗo Allah o ɓoori hoore makko ƴetti mbaadi maccudo o jettiti hanti mbaadi neɗɗanke jara e masiyankoɓe walla lunda ɗumen no worɗa fof ndi mbaadi ko ni jondi no feewi Allah dacciro jappere makko e manam mandeyankagal sen naade nder faccere ngo kongo e ko miijiyankagal min naati wona gueɗe memeteɗe kalten o woppi jappere makko o telli fewde am ngam am min o ɓe battam min
tawno mbiɗo felletino e feccere tataɓere wattandiɗo e jemme he o jippino kala hunde ndeke wona e asaman leydi tan o kanko e hoore makko telli o ɓoori darde makko o ƴetti mbaali ƴeeyaɗo o wonti neɗɗanke ha o maayi mayde ɗo banggue ngal ala kay mi ruttata ko hanti o waɗi kala ko wawi wadde gam dandudemi wona ko tinama ko dunire mum ka o taggiri kam yo mi wondu e makko l'islam jangni kam gam rewde ɗum tan min taggira ina serti ina woodi ko serti e goddigo e dewal ina woodi ko serti mbiɗa jogui maccuɗo dewomi ina serti e on mo kaɓodirmi ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ina certi Allah tagata muk bonande ne jangnomi linjil tami Allah tagata bonande tagani mayde e luuni ɗum Allah ne yiɗi yimɓe yoɓe nguur min almasihu wino mi gardumi ko beele yimɓe ene keeɓa gurdam ɓe keɓaɗam no ɗam fotiri Allah ari ko gam addande en gurdam wona mayde ete mayde e bone linjil jangni ari ko batte sago enama aade eɗen naftara sagoji men ko hanani ni ɗum ɗo en arata e batte ko en ina ma aade heege ina woodi saabu yimɓe mbalata yimɓe noɓe guuri wari sababu yimɓe ina mbaɗa ɗumen haare ina woodi saabu yimɓe natodiri habde Allah yiɗi ko yo en gurɗam ɓurɗam moƴƴude gueɗal batadingal wona ko omo yiɗi yo oɗo majja oya ɗo e ala Allah yiɗi ko yo yimɓe fof dande ɓe keɓa andude gonga ɓe dande kamɓe fof ndero balɗe jewte natimi Twitter jimi ceerno Kardawi ina wadda e wonki ceerno Kardawi ina wadda e wonki tawa ina woodi yimɓe yenɓe ɗum hay e muslimaɓe ni jeeyaɓe Misra ina woodi hen yenɓe ɗum eɓe mbiya o daggini warde hoore ko nandi hen kono hay nden ina woodi biwo Allah weltantaki mayde bonɗo kono o weltata ko e kaylitgol mumen lawol mum bongol Allah weltantaki mayde bonɗo ala kono Allah sumboto koye tubugol mo e bonandeji eɗen mbawi wiide en ɓoftima e bone on neɗɗo kono Allah omo jogui miijo wongo Allah sumboto e tubdo bonande mum disodiren fayde hunde wonde Allah mo gannomi o jogornomi koɗo maccude ni tan min oɗon gandi e l'islam do hattan jomum haadi fof jomum wawa ɓurde maccuɗo jeeyaɗo o tina o wonni maccuɗo andude ko a jeeyaɗo bolo ko teddungal to maɗa jeeyaɗo ko ɗum waɗi ina woodi men Abdourahman Abdousamia Abdousamad abda biɗɗo ala e meɗen maccuɓɓo tan maccuɗo cimbaliɗo Abdou Aziz maccuɗo jafotoro maccuɗo jiromira fof ko jeeyaɓe ɗum ɗo en addanimi ko hulde ɗum e nder l'islam mbiɗen joganimo hono ngal natal mi anndaano to umri ni tawa ko ndi umridi e bandiraɓe jangginoɓe juulirde ko ngal natal kewlo ngal e nder men elle nayejo joom duuɓi kewɗi ene joori e jappere ene nangte e sawra makko mono joɗo asaman kono noon nde jogornomi Allah mi suɓano ndi mbaadi ko ndi umride e taarindam e jangde nde keɓorimi e taarinde ndi nden jangde fof gonti ko mbaadi ndi jognomi ɗi komi kulnoɗo ɗum hay juulo ni sa namnima musimajo ko woni sababu ko juulata wona batte yiide Allah omo jullo sababu koko falla ɗum so waɗani mo fawante kuugal ko waɗi aɗa hoore ko batte ko ɗum fallanama ta waɗi ko fallanama a fawantaki kuugal ene wayno nde gonnomi e juulde taw mbiɗo wiyamo enani juuluji ma ɓam ɗacca kam da balɗe capantati balɗe ma capantati nani goppe kam jaam a andi e joomum manam elle aɗa gollodira e mbawɗo sekanɗama e kala saaha o leptorama musiba hay nde gonnomi leydi Maghreb mi anda leydi mo ni kala nde neɗɗo taƴi korko kamɓe fof ɓe gonato e wiide e najde e mbiya ma jelta ɗo de ɗum firti kam musiba feeñata ha o heɓma
ene woodi e kala sa yimɓe jogguiroɓe noon a tinat tan sa waɗi ɗum ɗo en ma Allah tellin e dow ma musiba nde jarmi ha nde kemmi duuɓi 7 e jomiraɗo mi gollodi e goto ɓiɗo mi nani wonti kefeero mbimi gontumi ko masiyanke miɗo fewne to tan kono ɗum ala base o wi kam a horata ramadan mbimi ɗum mi horata ramadan tan o wi kam eta haydara heɓani ma mbimi ɗum mbiɗa yeeso ma di o jagganno taw gila hitande addinde alay sago ɗum yetto tellana e mare rigango ha mbimi tuf gasi eɗeni jogi e men sifa kulol wonde ina fawa kugol e kala hunde Allah ko kulɓiniɗo dacceme jangtena kala mo wonani musimajo ko hen mawni mi nder wuro haade kam eggure fewde Casablanca gonnomi ko wuro Tokos mbiɗa jogino luumo jonte 2 kala hen goto ɓurno ɗewde hen o nde babam yiɗno welnodemi o nawarnoma e jeere luumo he ñalande talata wonata walla alkames hen sahaji mi cuɓano nden ɗo e sahaji ɗeya eɗen mbawno tawde e nder jeere he mbasuji enen nder jeere he manam moroknaɓe e bene nder beddaji yimɓe ne cooda e luumo he ɓayde maɓɓe ko nde yoɗni no feewi a yiyatno won saaha yimɓe ene tello ene gondi e camaraji eɓe pota yimɓe eɓe pota jangardaji eɓe pota kala hunde yimɓe ene yeeya yoga hen ne cooda won gueɗe ɗen guiɗimi yiide ɗum ɗo en pinal am wonno ko yaajinede baba nanguiri kam e jungo mbiɗa yeewa e base tawno sukaɓe rewɓe yoɗɓe ene ɓorniɓe ko joguiɓe cukkuli oldi e guite bulaji eɓe ɓorni guuɗe daɓɓe ɗimi anndaano mbiɗa hawa no feewi mbiɗa yeɗana ɓe jewatnoon ɓe jeyake e wuuro meɗen mbimi holi ɓeɗon o wi Allah sara namtimi manam hefereɓe komo cukalel o wi eyyi kay ko hefereɓe ko ɓen woni ɓe Allah tikkini tawmi komi neherade julde de mbiɗa andano jomumen leptat hefereɓe mbiyatnomin yo mbaɗima ɓe elle eɓe paɗimi ni e ɗum manam mi famani no mbaari maɓɓe luurori min horom simiɗo wawno no goote maɓɓe ni hen so tawi nden tekkere Allah nana e dow maɓɓe e mbaari maɓɓe belni laaɓal maɓɓe yontede maɓɓe e camaraji maɓɓe taw tikkere Allah nana e dow maɓɓe te ɓe jogui ndin mbaadi nden Allah sago mi jeeya e ɓen ɓe Allah tikkiniɓe cukalel ala bawde fondodir miijojo luurodirdi kono kuddi nana e dow maɓɓe ndeke wiya ko Allah rokkiɓe aduna kono ma o lefte ɓe to laakara ko noon wiyayde e yo gasi hanti no joni paami ɓe mbawa welnede battande ɗiɗi foof alay sago ɓe jiiɗe ɗo ɓe nuske to kono ɗum waɗi e ɓene gurram belema ko noon nantira ko nde mawnude min ko miijo Allah e tugnode e masiyankoɓe ina woodi e maɓɓe ɓe ngala kalis wurɓe basal ete no woodi e muslimaɓe Allah ɓe wurɓe e jawɗi jogguiɓe ko wayno laare diwoje mi anda to ɗe ɓe jahata kono eɓe jogui ɗumen miijo ngo ina jiiɓi ko nantinira hen holko woni batte ngo miijo diina o jangguini gaññutuma ko e kala mo wona muslimajo eɗum faccira wonde hayso tawi aɓene e belɗam e oɗo aduna ko wattande bonde ɓe keɓata caggal ɗum ko ɗum woni miijo ngo accumi rutto e haalaluji ɗimadi manam defteteri bonni net haaladi ha heewi e nder juulul islam caggal ɗum no seeɗa ɗum wontata ko haala robata machine aɗa haala tan aɗa waɗa juulo taw a anda a waɗi ɗum ni ene wayno neɗɗo gowɗo golude wonno ko ɓooyi yeehi jeere taw joomum anda no laatiri yetteyade ɗon o anda to rewi joomum yetto galle taw hakkille makko alano e no yettiri ɗon ina refto ko wowno tan ko automatique juulol ko wattude haalande wotere baɗe goɗɗe hunde wotere no robo walla machine
ala ko tinan ko mbaɗami Allah ko so ɗum yewti kadi diina e ɗum faccirami woɓɓe ɓuuri min noskede mbiɗa teddino hoorema e wonde minen komi muslimaɓe liñol muslimaɓe ko ɓurgol ina meɗinoɗe yaltude yimɓe joguiɓe deftere ɓurde ɗemgal ɓurgal nelaar ɓurdo minen kay ɓurno heddiɓe wadde mi hawre e mbaɗi wonde Allah momi anndaano gandunomi komi jeeyaɗo kono nde jangmi linjil jangini kam komi ɓiɗɗo wasta taw on ɗum andintama hay hunde ni ɓayde oɗon deftene kan haaraka heewi kono miijo tan so tawi ko law gandol ngol suka meɗi nande ko abi Allah jabiɓe ngol gondini inde maggol ɓe ngol rokki ɗumen fodde wontude ɓiɓɓe Allah ina wayno a windama kayen gonɗa ɗo hande hanti jeeha to yimɓe taw angol wiya wonde mi jaggerima ɓiyam a rokkama bawde fodde manam gueɗal jab bam ene wayno neɗɗo gurdo mo foof ina nanguire hoore mon no maccuɗo jeeyaɗo jargo mawɗo goto woodi hen ñalande tan jomum weeji mum ka abbiyam kono noon ɗum ɓettirta jomum o totti en fodde wonde ɓiɓɓe Allah mi habrama tinde kisal tinde aɗa jogui kisal e masiyankagal almasihu ko sahil ɓurɗo hay bandiraɗo ko laaɓi Allah wala jiptude sawru ene naftoro ɗum ene fiya tan woppoɓe ene fiya ala kisal heɓoto koye hoolare ñande nde gontimi masiyankiɗ min natti hanti tinde ngol sifa kulol hay gotol kulol ene woodi e mana wakkude pengal ngal kono ko kulol Allah ene serte ngolo kulol hulle Allah ko tawde aɗa waɗa hunde gonɗa e kulol e tintidirde ko hormude ko ɗum woni hulde Allah hoore hakkilanta ko hulde Allah kono ngolo kulol konngol deñjare ko deñjinede ɓatte kulbinowo jiiɗa koko serte e kiisa mi sifanoma yidde yimɓe foof ha e añɓe nde gaddi mi tarde jiiɗe añɓe moon torode leptoɓe on mbimi ala kay holko waɗi ko saabu eɗum luundi neeso ina ma aadi holno jiɗeɗa añɓe ma alay sago jofta ko ɗum neeso ina ma aadi kono oɗo Allah holliri yomin jid kala neɗɗo hay gaño jom oɗo Allah yilaki waɗi watti o yiɗi ko yomin jokkodir walla yomin cimbin jokkodira men e makko saabu nde almasihu tongni almuɓe mum jangde nde o janginiɓe noɓe juulirta tagal won sa'a o wi onon ko ni juuloton ko hono ni juuloton manam wona dongal pawangal yo o waddi net e kala saaha ko yeru baba amen gonɗo ɗo asman yo indema teddini ɗum ko yeru hande no juuloten foof ala caɗele eɗen juula e sifaji kewɗi sahaji joom ina burñita tan ina juulo saggere e harfere bonata ina wawi taw joomum anda no haalete kono omo wawi hollirde ɗum tan kelme ma no wawi ñamtodirde ina wawi taw toron ngo sellani to banggue lelde kongi jomiraɗo gollirani no ostas ni kala ɗo jenɗa jomum fiima e kala hunde juulu l'islam alay sako jaggere no golle limtade aɗa wawi wattude ɗum mere e kala wowlande biyam debbo ena namnatnomi ñande foof omo lel toon e balɗe o namni kam joomi men ena nana min hay simin goni e mbaldi ni mbimi eyyi omo nanma saɗa mbaldi ma hay somi leli ni wi eyyi hay somi leli noon mbimi ɗum e beele won darde ɓurde wonde manam Allah yewirta ko ɓernde hay so tawi min mbawa labtinde so tawi min mbawa labtinde e arab fosa e kongi ñantaji kala no waɗira hay soko arabere Morok walla taw no wawi wonirde foof hay soko kelme ɗiɗi pawɗiɗo amen e ɓernde ene serti e jantugol ɗumen tan daccami ara e no yimɓe goni bonɓe ko Allah labtini en foof wonde enen foof ko e bonɓe e foof ene wonde e bakkat minen cohli tuubde minen foof ala hay goto ɓurɗo goɗɗo fewde minen foof koɓe ɓaktinoɓe sohluɓe tuubde ala hay goto ɓurɗo goɗɗo laabde
hay sikkomi ko horejo juulirde hay somi addani dente hay somi golle kala ko wawi wonde fof bakudine ene cohli almasihu ɗum mi wade noon Allah mo gandunomi o gandirnomi ɗum e yiyande wonde e yewranomi ɗum yitere wonde on andini kam komi barateɗo somi timminani juulu muslimaɓe hewɓe ganda wonde jobdi goppoto juulu daccuɗo juulu ko warede ɗum waɗi ko taaɓe 4 bamtude joomum juulude hulɓinde yoɓe juulu fawde kuugal haa ɓe juula e warde joomum woni hen ɓe cokkata joomum haa ɓe tuuba walla ɓe maaya ha joni ko warede woni kuugal joomum min mi sohlani sifanade ma hano sofri ndin mbaadi Allah biɗo halda am walla mi warma ɗum ene wano jinnajo biɗo biyum biyam somiɗo sohli ma kalde am haldam walla mi warma hole on babiraɓe tadde jungo so joomum wujji jobdi gujjo e lawol islam ɗum ko tadde jungo so wuji gongol taƴa wongo kadi so wuji gongol kadi ko noon ha ceeɓe mejinnayiɗe fof taƴa te joomum wattinto ko warede ɗum ko tolno guyka gila e wofande ha e ko ɓuuri ɗum firti aɗa wawi wasde jungo ma e batta wofande hollirde rendegol piɗgol jino yimiraɗam bandam debbo walla debbo so ngol sohlama jobdi jino handude e l'islam ko tawde somo ko desaɗo ko piɗgol kaaji so tawi joomum o resano koko firede ɓoggi e taƴgol hoore so joomum acci l'islam ɗum ko kuugol jobdi lawol islam ala mo gandunomi o taƴde hoore kala bayliɗo diine yo ware yiyam gorko muslimajo daggaki so wona taw ko goto ɓeɗo tato te goto ɓeɗo tato ko gopporo diine dacciro dental enen garmi almasi puddimi tarde jangde linjiɗo mawtaw alay sago taw mi tuyaka juulu hanti hen sahaji yimɓe juuleta ganoma nder gurdam maɓɓe yimɓe keddotako e tolno goto e kala hunde hen sahaji mi yiɗa yaada hayni dental mi labtina on ha laaɓi hen sahaji mi yiɗa hay uddidde deftere sinine nde walla heɗade hay hunde ko fayta Allah taw mbiɗa haaɗi ɓerde haɗa way hadde beele on ala fawi e am kuugal somi woppin juulo yomi ware ala miɗen jangga e deftere peendi heɗo muro ni dara e dama miɗo honka kala nanɗo ɗandam udditi mi natat galle mum ñamde mum o ñamdam e nder ndiɗo loodi ɗum wenda ko fayde gongdinɓe wona ɓe gongdinani mono ni dari e damal miɗo honga mi certi ndin baadiji Allah eɗi certi so tawno ko guyka kalate si woodi gujjuɗo wadde ene woodi sifaji ɗiɗi keynigo hen keynigo ko ñawuro hono no dowla ni so tawi o jeeyama hen mawaɓe job on fawade neeso keynigo kono ene woodi sengo jokkodira e Allah kadi holko Allah waɗita o yaafi en somin goppi bakatuji meɗen kanko ko pewɗo ko adiyanke ma o yaafo en bakatuji men tema o laaɓina en e kala goofal jiyani hen taƴgol jungo wadde sikko debbo miñam walla kala goto kala baɗɗo jina won gorko walla debbo jinowo desaɗo walla mo resaka mo resani walla desɗo haalama e yeru e cimtol fayde e jinna e nder linjila Yohana debbo jinowo wiyama yah tawata bakkudin ko heddi hen ko te wino heddiɓe yo mo meeɗa bakkudinde o weddo hayre nde ko mbaadi Allah sertundi e kadi somi woppi masiyankaga gasi mbiɗo woɗɗoto masiyankoɓe taw min gasni Allah e masiyankoɓe haaju ni e kala ko wawi wonde
taw mbiɗa yiɗi woppode masiyankal so taw ko noon nden holko oɗo Allah waɗirta eɗen janga nder cimtu ɓiɗɗo bewɗo dari ɗo e dama e fayde nen wi ko o maynoɗo wurti ko majjunoɗo o yiitama ene serti tigi ene woɗi ceerdule hakkunde oɗo Allah e mo gandunomi o hunde wonde en jewti e hunde wonde ko babam darni kam ko ande babam adi noon nande mi wonti masiyanki o wi nenam mi wona jiɗɗo yiiɗi yeeso mum ko heddi hen ko mi jogino ɓiɓɓe kono ɓiyam ko boftiɗo maayi ɗum noon e wat noon ko ndin mbaɗi minen paama ɗum ko rendol ngo Allah e yurmede ngo janno yimɓe hay ɓiɓɓe maggo hango wawi ɓammirde hay habtude jawmumen e ɓesgu ɗum ko hay hakkude ɓesgu galle e hoorum o rendo wango ndi ne wawi hutorade baaba e yumma manam a tinat ɗum ene hutoraɓe sahaji ene ɗum naftoro ɗum habde ma mi hujjandiratno e min e babam ñande foof yo ñande foof o dukri kam te mi heɓtini tikkere yeeso mum o wi rachid holko taki a waɗini o holli foof ko soɗirɗa hen holko woni sababu ɗum ɗo holko watma fawde hoorema e lesdi manama hersa holko taki aɗa yungino e yeeso yimɓe tawde ko imam julde holko waɗi a wawa yeesde guitema nder yimɓe wadde ɗum ene sadno no feewi ene sadnomi taw miɗo wona hakkude gueɗe ɗiɗi poɗɗodiroje miɗo wonde e pellital miɗo yanana miɗo yurmo jinnaɓam mbimi so tawno ko hunde wonde wonno so tawni ko jangde taw mi wayli ɗum battema so tawi ko dewgal firtanno mbiyatnomi ala mi hayti ngam maɗa kono hunde nde fawa e ko gonimi ko wona ni ko gonimi kono gonirmi e fitandami ala ko mbawimi e nema hooram somi maski hunde nde gungdimi woni gonga mi heɓata hay ɗanade taw to mi maski fittandam wadde mi naati e nder ngon sipiro e caggal nde min jottoyi ɗo wawi haadde taw ko e mere mbimi l'islam namdata ko yo wat hoɗɗum am o war noon o neɗɗo lappi ɗum ni o wi min jottima haalto ni mbimi ala miɗa yiɗi andude holko l'islam namni yo a waɗ am ni mi anda o wi aɗa andi ala jiɗimi ko nande ɗum e maɗa mbimi ɗum aɗa andi jobdi goppuru diine ko warede mbimi wadde mi jaabi waram miɗa yiɗi mbaram ɗannam foftinam ni mi rokkirima warde miɗa yiɗi mayde de foftinam miɗa yiɗi mayde foftinam jiimi yeeso makko taw guite makko eɗen goya ñalande woni gaste babam wi rachid aɗa andi mi wawama warde haalanam beele ene woodi jiɗɗo warde ɓiɗɗum min mi wara ɓiyam mbimi a yiide a yi an aɗa jogui ɓernde kono Allah mo ndewɗa o ala ɓernde holko woni ko serdi ɗumen muslimaɓe hewɓe ko ɓuuri hewde e mabɓe ko yimɓe hono men eɓe jogui ɓernde hen sahaji tawata e mabɓe moƴƴuɓe ɓe a tawata e yoga e gongdinɓe nder dente men ni sahaji min tawata nundal caggal dento ɓuuri ko woni e nder maggal yomin kala ha labta tan mi haalirani ni ko huptani ni ko woni hen tan yoga hen ɗum noon umoraki e diine ene woodi yimɓe ɓe ɓuuri hay Allah mabɓe moƴƴude ɓurɓe Allah muslimaɓe mbayri on Allah feññane ɓe e wiide kaaɓe
te jomom wawano hay tabitin ɗum hay so yamirama ɗum omo yafno ɗo o fotno fawde kuugal ɓerde makko ɓorinde Allah yurmide nde ɗum benni gallam duñi kam won sahaji mi foftino galle kawam so riwi kam mi yaha to nenam tokoso somi yirloɗo jooɗimi tan gontimi yewtindaɗo ɓe ndentani ɓiɓɓe maɓɓe haaldude am a tinat elle ala fof ko ɓuri ko bandiraɓe ma callotoma wonde caɗele te ala fof toñange ɓurɗo toñange baɗiɗo ma mettude oɗo nana oɗo gandi cimtol nde nanami tawi ene mema ɓerdam cimtol ngol ko tarato e kala saaha ko cimtol yuɗos janfene hen hunde foof nani hen waɗi hen saaha almasihu wi almumum on mo cuuɗata jungo makko e bool ko kanko jogori janfude mi sa jangguiri ɗum no jeeyaɗa hirnangue ɗum alnamamana hay batte manam tawɗa aɗa jangguiri ɗum no jeeyaɗa hirnangue firtani haydara kono sa jangguiri ɗum e pinal funangue no jeeyaɗa e funangue hakko nder africaine ene hewanima mana no feewi o wi on mo suuyi holko woni mana suuyi aada suude wona cuugol tan ko mburu ko gondigo ko jiiɗude ko feccude ñamde min gonti besngu wotoru jungo cuuɗinongo e am woni juwomi o elle mbiɗen paama hanti e kay ndeka omo yiɗi wiide omo mettini ko on woni uminade ko sabu mettere heɓande e ɓaɗiɗo ma ɓuri muusde e kala metti leydi am runti kam so tawi yimɓe namdi comme so mbiɗo wawi yaade Morok mbiyatmi ɗumen mbiɗo toon wawi yaade kono mi wawata toon yaltu kamɓe fof koɓe battulaɓe l'islam manam gardien ji l'islam saabu eɓe pelti ko ɗum Allah yirloto e maɓɓe ni goto e maɓɓe ne wawi tawde ma en bedde taw o damni e warde ma o naata aljana warma ko waɗi noon saabu ko noon sifa Allah mo en jogui e nder maɓɓe wayi tawa ko nder ñawoɓe maɓɓe ñaworde maɓɓe walla yimɓe yahoɓe nder bedde he ko ɗum waɗi ɗaccimi kala hunde caggalam ɗo gotol ko ɗum waɗi gurdimi e bone e kala sa hayne gonnomi yaade e français ni gonnomi e leegal hedde ɗon ɗo min guindiren ngal Maghreb Aljazaria miɗen gonno France kono min gona français naɓe beele paam min gonno e wadde kawral te konnu tawno hen konnu lesdi ndi reeni kawral ngal ko konnu ngu nokkuji kewɗe min dannoto e Europe alay saago gonda e ɓattulaɓe hono ni holko waɗi noon ko batte ko ene woodi yimɓe felliɓe soɓe kaaɓi ɓe natata aljana sababu koɓe jogui mbaadi Allah sertude ni joni en benni faade masiyankagal Allah baddo ɓiɗɗo e babirawo elle hanti mi andi hanti Allah goɗɗo on wi torana jinnanma ina ɗon ceerno kam hen goto wiyete kaɓe o acci dinam walla woppi kam taw goɗɗo wiyata ala torana bamma ko ɗum waɗi ha bandiraɓam worɓe e rewɓe fayde ɓuuri hewde bandiraɓe worɓe e rewɓe ko gomdimɓe ko ɓuuri hewde maɓɓe ko bandiraɓam tewo yiƴam tan ko ɓuuri hewde maɓɓe kam ha joni mbiɗa jogui jokkodira jodgol e nenam e bandiraɓam battiɓe kono babiraɓam e neneraɓam woɗe maɓɓe taƴodirɓe e am woɓɓe noon ɓe beldani noon foof woɗi hen ɓe mbasimi ha abadan ɓe namni yomi taƴodiri maɓɓe e kala fannu kono Allah totti kam bandiraɓe ɓurɓe ɗumen hewde kala ɗon jaɗanmi e makko bandiraɓe worɓe e rewɓe yumiraɓe ɓiɓɓe rewɓe worɓe o totti kam ko ɓuuri mawde ko pokkitmi leyɗam addi barki kewre so tawi mbiɗa anduno somi ummi Morok mi sosat suwal jari tawannomi woppi toon ko ɓooyi kabranami koko gontanmi no Abel ni so maayi maɓe kaala ko fayde makko ɗaccimi halma cimplude nde ɗo aya
abel nde o maayi omo haalda e meɗen ko fayte diineji ena haalde e men ko fayte e cimtol ko haalno ko ena haala gueɗe kewɗe mi jibtiri hen yeru woodi saaha woodi mbiɗo min ɗo tawmami foof mami warma hewɓe no mbaɗa noon goto jeera Al Jazeera walla goɗɗo ɓe jeera yurnan kono woodi hen mbiɗo so hawrema mami warma wartami hollum mbimi ko gam jofnudema mbimi a juumi a darata e am jayte ɗe eɗene e YouTube eɗene ƴaynano nokku foof hay somi maayi ina haala miijo ngo ko hono soɓe mbari rachid alla bas omono golla e YouTube koko heddoto dumno juudo dadde ina namno torali ala mo mi andano o wonti hanti mo gandimi o ko jiɗɗo rimdinde en mowoni kala e saɗede nde mbiyatmi omo o rimdini kam mi bennat e no rimdinirimi ko addi fof nde joguineɗen Allah mbaari juumandi en dañi ko wayno kaso ndin mbaari soki en nde ganduɗen mbaɗi makko tigui rigui ndi no mbiruɗen e fuɗɗode ma ganda gonga te ma gonga remdinma e mbaari juumandi e yo joni mi faami Allah gonga Allah o wona parniɗo Allah omo yenkino Allah o wona majjinowo kono ko jiɗɗo dendagal yimɓe ɗande Allah wona kuttiɗo yoga won yimɓe yiɗi heddiɓe Allah ko guidɗo mone kala ko yidde hanti ɗum ɗo en fuɗata ko safre kala hakkille goyñiɗe ɗum remdini kam ɗum wayli kam wona remdigol tan kono mbiɗa tina ñande kala omo kam lawƴa no wawi wonede foof omo jangguini en nde gonɗen heesɓe taw ena namno dumano waylude e on fanno mbiɗa heewi siftorde ko kewno caggal desami hitande adinde waɗa ɗiɗi ɓerɗe joom suuɗomi wi kam e he rachid mbiɗa defa mbiɗa golla mbiɗa niɗo mbiɗa no mbiɗa miɗo kono hay mbeɗa wiide hay goto jarama kono ɗum noon sifno joni mi mbiɗa miijoto jinnomi wiide ɗum woodi ñalande nde ne mbinomi a jarama telemi mbiɗa miijoto to mi yitani hay goto ne mbinomi a jarama caggal ɗum garami mbimi ko gonga hay goto mi wiyani a jarama hotto mi jangguimi ɗum mi yani bawam ene wiya a jarama nde simi ɗum hanti o wawnama wadde ɗum ni kanko o rasanama mi e gam am ni ngo miijo ene woodi mi resimo e gam hooram min ngo miijo wona pewgo mi rokki yero koyfuto taw ko hunde wotere hoyfude suuɓo sabo ko heewi namni waktu juɗɗo gam waylude ɗumen ko ɗum waɗi somiɗo waggina gollidoɓe e tuubi ha tengti ummi e kalifande l'islam holko waɗa nangguede yimɓe elle ɓe foti timde ñallande adine nde ɗum namni ko dumano eɓe ɗande e gueɗe kewɗe gadaten e no wayno joguiɓe sakuji ni e kala saaha eɗen guetta hunde e saku he min beddo ɗum ko wonande e mone kala e lowde mo dow umori tawa ko duuɗede drogue uji walla tawa ko lowdi mum goɗɗo goto ummoto ne yeyde tebbuli mum goɗɗo goɗɗum mi anda mone kala addat e bagage muɗum jomiraɗo wonata koye waylude ɗumen on mo yiɗi waylude ɗumen yomin daɗo e nden waylare baylugol ko hunde nde ƴokkata wona gonta masiyanke tan gasi ala a fokkati e ɗanngal ngam waylude koye laawol gonɗa Allah yiɗi ko ɗandude min wadde koko woni dandore bayri eɗen keewi caggidde hen sahaji mana mayre majja holko woni mana o ɗanni kam Allah dandi kam almasihu dandi kam o dandi kam walla o faaɓi kam woda mbiɗo noon yimɓe no firaɗan ndiyam kono holko woni mana o faaɓi kam wadde so woodi gonɗo e yolade e homsande watandinde taw on baddima yolade taw o foofima homsande makko watandinde nanguirɗama e junggo holno ɗum wiyete ɗum ko ɗum woni faaɓade so tawi woodi goto keɓɗo sumde lewlewal tan gorko naati ñiifingal jagguiɗi joomum wakki joom ittima toon min mbiyata ɗum ko
faabo ko mana makko ko saha battandiɗo ɗo mbawɗen haalkade taw haalkade nde ko mawde no fewi jogori wonde ene wawi arde no majjere. Alla dandi en e mana o faabi en e haalkare nde kanduɗen. Min kalani taw gueɗe haalkare ha Abraham ma min kalde ko fayti ɗum de karata ko kono e yeru so tawi min e ɗuɓam somi yi suka hono ko jinomi e ne ɓenimi deftere fayde Daesh ko état islamique jinomi hen suka joguiɗo duuɓi nogas e joguiɗo duuɓi 15 e kadi mawɓe joguiɓe duuɓi 50 e 60 fof ene gondi e Daesh en terroriste en joguiɓe duuɓi kala namde min hooram namnan cikkuɗa an beele aɗa wawno jeeyade e waaɓe ni ko namnal hol ganduɗo ɗum jomiraɗo en wawi faabade jomum e wonde ɗum somi jokkino e yerde ɗen jangde l'islam hol ganduɗo ko joguino he kewde ene wawno aɗa wawno wonde goto nder o pedle ɓaroje ɗum mi waade noon ɗum wona caɗele jenen ko faabo hay e nder gurɗam maɗa aɗa wawi wonde e yettirtude drogues hol ganduɗo aɗa wawno wasde hen gurɗama so tawi ko guyka ɗon ene wawno wonde an no wawi taw won guyto faabo koko kewi hay nder gurɗo men enen yimɓe ne jagira wonde dandore gasi ok firti gurɗam ha abadan nana ndekete ɗum fuɗɗata ko ɗo gurɗam ha abadan fuɗɗata ko ɗo Allah faaboto joni ete ɗum ɗumoto ha abadan omo yiɗi dandude en tarude en oɗo aya uddude so tawi ɓiɗɗo remdini on ma on gon rimɓe tigui rigui so tawi almasihu remdinima a remdinama gongre e gonga namdal mo jiɗimi uddirde e woppude e moɗon ko ngalɗo hol mbaadidi jogiranɗa Allah beele ndi mbaadi ina remdina on beele ina remdinma e mbaadi bondi ɗi jogiranoɗa Allah ko ɗum namdal ngal joginimi on nder kikiɗe